ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. Gurundam ko kodeki mum yofi ko hodordi mum kono hadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum bowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS fami darani ɓesgu mum bowi ton Dakaru Mburu tengti e Thiès ɗo tawte 300 mètres carrés 200 mètres carrés taw jomum no wawi yobde sene jogi to ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laabiɗo yo not 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07. Ah bandiraɓe avec Kazu Star ko nafoore mere. Mam ƴewam ɗo seeɗa nande kadi waɗi boode mbara filmanima ala mi filmanima awɗo filma man nanna kame gueɗeji mon internet de ɗum komi yiɗade machallah ala oɗo filma wam mam an holno hakkude ma e oɗo Kadia holon Kadia mam Kadia a yejjiti mam Kadia mamma Kadia meeɗino yontedde min nani dar moɗon sukaɓe nde ko bonnoɗo barde e ma holno mbanoɗa ha yimɓe mbaɗa barde e ma ala farmat wallahi mangu naati way wona Kadia tan kay yinno kam nden gila gonnomi suka allahu akbar no mbanoɗa so hiiri ha bowɗi konngam mbaɗa hewno sukundu farmata le sukundam ɗum mi wujanno hen nebam sirme mi walda hen mi fina kay ñalla ɗelkude faman tan bomi wuro nden hineram nde weɗotono joni no ayno mbatten a cuwata ɗum ɗo combat o hakkude ma e makko Kadia to meeɗino hewde bone noon kala suka debbo mo eɗi foof no yiɗi kam ala Kadia to haɓe ma tan haɓay ma joni noon ayno mbatten combat o onon ɗiɗo mi natti wawde yi mi natti wawde te farmat nam mbaɗa yiɗi wurde ha ɓooya yiɗanoma wurde ha ɓooya ya e peres rewɓe tan gon toon ne ƴetta salaire uji worɓe rewɓe joni mawɗo mo renaki ɓeɗen moƴƴani joni noon ka jiɗɗo mayde ala mi yiɗa mayde accuɗen mbatten combat o
o sagataɓe kay ala sabi yaltino jamma kay bawɗiɓe paɗan joni kay mbaɗen feeta no arta tan accu tan no arta anne mam woppu mam suuro mi natti wawde ko mbawnomi ko haydara ala hen yo arta mi natti wawde te mbaɗa yiɗi wuurde ɗum no hanma wuurde ya iprs ko woni ɗo rewɓe tan woni toon salaire uji worɓe tan ɓe ƴettat tan worɓe fof maayi joni fof maayi an ko ɗum gañata guila ma mayde an ɗum waɗatama mam mi nattimo wawande boom kajja so mi ƴetti ɗum mi nattimo wawande eyo ko mbawnomi ko fof mi natti wawde jinnani ha joni noon mbeɗen filme ma comme paari comme nattinoma mbira holɗo i an kay ko nder paaɗa kono nannami internet monode ko nder paaɗa ma ala mi jahnani ɗum ɗon de onon ɗon jooɗi tan on janto wondiɗo ɓe min ɗo Yoro mi andi ka jaltu noon déjà hay gorko ma jeynaba nandino tan mbima mi anda de toute façon kadi galle ko galle Allah ko galle ma min mi yiiɗa yiidemo ni kanko ah mi yiiɗa yiidemo ni et d'accord par ce que mi softani yiidemo ko eyi ko wona ɗum to baba galle makko e galle on fof gotum par ce que enen jeyda wuuro wona gotum de ko galle ma e galle baba kawom baba galle d' accord ha joni mi jaaɓi yimmi wiide ko enen ken bandiraɓe enen jeyda wuuro woote a faami hikka noon baba galle ala temps par ce que woni koye chantier déjà mona Thiès ceeso yeehi eyyi tono yeehi wadde horan ɗo hikka wala e galle makko wala to galle makko ɗo sa yi guila nde mbiɗa yi on jorɗo ani Boubel galle o ne yaaji ko min e Dieynaba tan goni ɗo cuuɗi nan ɗo probléme ala ma moon ñaam moon jar ɓayde koye korka wona te lewru waɗɗani lewru ɓooyani juutani ɓooyi le probléme les probléme woni min mi yiiɗa jooɗade e galle ma min mi haalnima ɗum mboɗa andi min guila ne kaldata kam e yiyam téléphone aɗa haalde e yiyam aɗa mojjikino e téléphone o nden gandumi jiɗɗa ko nanggude me galle ma nden tan gandumi o yiiɗi ko fewjude tan hami jooɗo galle ma kono min mboɗa andi momo ana wona moƴƴo ana moƴƴani ana wona moƴƴo ɗum wuuro ngo haali wuuro to ɓe mbi ana jaɓata jippinde koɗo anin kadi so koɗo jippe galle ma ñamata ha haara anin deuxiémement kadi so koɗo jippe galle ma aɗa heppa ko horrata aɗa heppa ko saaha fof aɗa namdo jomum mane korta o biya a yahani mi tottuma nuɗal nawata kam Fuuta ɗum fof pour ruddide tan koɗoma o beele o hoora teela e galle ma kadi wuuro ngo aɓe mbiya kadi ko haasido min noon min ñohra ko mbima ka haasido ko aɗa andi murawano wasima haalande ɗum sa yi kalanma mbi ka haasido pour mbawa ittude haasidagal gonɗo e ma ngal mbatta hen moƴƴere mbatta hen jokkere hen ɗam kono min jooɗade galle yo Allah heede ɗam an min mi jooɗata ko galle ma debbo ma moƴƴani ana moƴƴani joni noon jiɗmi ko keɗotoɗa kam nawam galle kawam tan mais ma heɗomi d' abord wona haali mi heeɗimama ko mbiɗa ɗo ko yimɓe mbi wona an wi walla ko an ko initiative ma wiide min komi bonɗo mi moƴƴani joni an holko min mami wadde holko jiiɗa hen ko boni c'est une question no ɗum ala hen joni min komi bonɗo mi moƴƴani mi waɗani mi waɗat joni holko gandanɗa kam holko min mi waddema ay o filmiti kedi o wonano internet ana wawa pour jamburo saha fof fuuton komi nodda kam ɗo mbiyan no jiiya kam internet o kanko tan filmat gueɗe ana wawa pour jamburo de woto nannude mbaɗa moole Allah oɗo vidéo kam manat gurnamam hoto nannude me internet e ko haali ɗo ko fof gogga annene ɗo jooɗiɗa tan one funtuma tan annene baba aɗa jangto mi wimo hoto film eyyi yo aɗa ko jami haalande o wona guiƴo oppo jamburo woto film am de mi yiiɗa ɗum eyyi lakkili o ha gogga guel makko nden o de o haalanno o one selli holon guel makko nden nen kajja he wimo hoto nannude bonne wimo hoto nannude an ko taki ana ala nede hay seeɗa mbaɗa moole Allah noon kanko ɗan haali eyyi aɗa ko woni gaydara accu jamburo gillanɓe ɗi no arde wona Yoro en jettima holton ɓe jettima en galle mamma en subhanallah mbiɗa andi koɓe yiiliɓe tan kadi haaɓe mbi kof mamma nana addoyɓe ne nawi ɗum ne nawiɓe galle mum toon ɓe gonat de i yoɓe gon toon de yeɗa andi kay ko ɗo ɓe pat ala mamma haalde Dieynaba Sow yo nanguɓe toon toon no yaaji kamɓe galle mabɓe o ɓuuri yaajde ɗo ɓo baba an aɗa andi yorotade Allah yettini ɗum naati Dakar aɗa andi Dieynaba Sow wawa jaggudam
hay so mamma wina nangama no wonta toon waddu hen yasin yoɓe nangue toon ɗo seero ari ɗo to wonat ɗo yasin ɗo de no faadi kam ɗo no faadi gogga i so faadini ala ko mbawɗen hen so faadini ko ɗo to no arta no faadiri ni gondirene makko ɗon saabu mi wawa riwde nden dañi bone kadi min kam ñande o ari ɗo fof walla mi transport to paɗa mi ruttot min mi wawa hordude e yeero min mbaɗa moole Allah baba ne wakkilo ala mi wakkiltako won homo waddu hen mo waddu hen o kesi ha ari kay ɗum nawtatama ko ni mbaɗon ati so ari kay gonda min kay ɓoccode wonta sehila ah ɓoccode kay wonta sehila ko yoro illi dumbri ullu min a meeɗa waddem ko nannanti ko nannanti eyyi ko nannanti kono aɗa andi nannanti sahaji ne wona gonga noon sahaji nannanti ne wona gonga nannanti noon wallahi no fooje no faye sahaji ma nana hunde après rutto tan wona gonga e joni yaro aɗa tigi nannanti kay ne wona gonga wona ko nannanti tan mbiɗa aɗa yedda ɗum tan min mi gumma noon min onon wuuro ngo cikkuno min komi kon mi ala hakkille komi kangaɗo kono komi kangaɗo joom hakkille komi kangaɗo joƴƴo on ganda min hay so taw komi kangaɗo kono komi kangaɗo joƴƴo sa miijima mboɗo andi sa daari kam guite mboɗo andi guite mate ko guite tan ya jooɗo e gallam taw ko yettake bernde ma aɗa moƴƴikino e mommo wallahi gonda koye moƴƴikinade kono wona jikku ma a wona moƴƴo daro mi yarama aɗa ni yaro noon Allah no seedi a wona moƴƴo a fuɗɗima sofde mi noon wona mbiɗa ka kangaɗo joom haqqille ka kangaɗo ƴoƴƴo ka intelligent an ko nde kaaɗi gasi nde ko ɗon tugguɗa ƴettuɗa an wona haydara a welani wallude en sekkodirani ɗum ɗo min cekkodiri ɗum noon par ce que a wona neɗɗo ka neɗɗo bolle puyɗe en sekkodirani ɗum e joni galle o ko gallam conte ɗe kam gala hen aɗa wawi joɗɗa mi waɗma recevoir ane Boubel tim suuduma so mbawa so ɓoyi sen mamino galle babaɗa te mboɗo wawi mboɗo womram no haaɗi kadi mbiɗa mboɗo haaɗi womre aɗa haaɗi womre wallahi Allah en baddata goɓe billahi wallahi mboɗo haaɗi womre wona ka kangal Allah seeɗi ƴette mboɗo softi e banggue haare cikara sa addi kam ɗo mi wiyanma jarama aɗa yi boyi fat mi ara mi waɗa préparé mi ara mi wiyata ɓuure made préparé nam mi yalta gallema o wiya heddo gallema jile sa yi borno kostuji e wutteji tubakoɓe beele mi wiya ko mo nande tubak ko joƴƴo mom min gandi fof a suusa debbo ma min gandi fof moƴƴani debbo ma moƴƴani mamma min waɗa min wi ko ɓuuro ngo wiya moƴƴani sar maymuno chicken woni koto Amérique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkodir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirta dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle moon jokkodir e sar may mum no cikkon mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi femme oy femme argay sa joɗima femme rendo hoorema ndentoɗa sankara femme aɗo suusi sankara
te kam jiɗɗo ganduɗa sankara ko étranger so waɗima ɗo reedu ko dogo ey mam ndax mi yi no mbadda to onon ɗiɗo an rokkan mo ndiyam somo lotoyo kumtare makko an addat te ala ko rokkanma sona weccite ay temedere mo rokkanma o ko poison a famani mam an kam an haala ma ka kam woni holɗum sankara kañum ko neɗɗo moƴƴo o ala he goti probléme ha an kam mbaɗa kon tan sankara welani ko gandum e sankara ko sa anduno ɗum e sankara ko pédophile ko violeur anani te an fama ka cukalel kanko heccuma laabi temde min kam ko muusi kam men ñande won aɗa andi kam ɓuuri bonde aduna gona reedu a yiyani guinno te sankara o kam ñande won ma ɗo reedu a wontama fawde yite aɗa andi to hoɗi e guine ala gasi renomo no feewi mbasamo toppitade goppamo tout tranquillement mam sankara kam mbeto welanima walla ko mbokkuɗon suudu ko welanima welani kam min kay sankara meeɗa kam welde mbimani te dal wala probléme woppu sam haalde ma mbiya sankara ala probléme kono ko min jogui probléme mam sanka ala probléme te an mam fulɓe fo koɓe gootum ala en gona gootum yi en gona gootum ɓura haala aɗa wiyamo woyi jooden to aɗa haalde e ɗum jeenego ha kanko mama mo ara mo wiyedu mo o haalde e ɗum jeene wona ɗum haalanmi e dakkiriɗo wona ɗum haalanmi e dakkiriɗo maga garden ha joni aɗa mi wima loroyɗen mbiɗa ham fat an aɗa loro an an aɗa loro an ana mairie lora joɗɗen ɗo a mairie lora joɗa ɗo wona lewru ha lewru lororɗa aɗa wiya loroyɗen ayi gogo jeenam no wayni no ñamde makko way safde omo safi ummo ɗon ñamde makko noon way o safde safani omo lammi tot aɗa wiya ɗo keydema noon lammi ni gojjini tan mais labde ko lammuɗo omo silwisi an makko nandi ayi an aɗa lammi tot aɗa ɓura aɗa wiya keddoren ɗo aɗa an mo wima ya haal an woni joom gallam wala min woni joom galle ma hol poɗɗo haalde a hakkudeme ma hol poɗɗo haalde wona ka nawateero tan dasateero omo suuɓo hol lawol mo rewata wiye mo rewani an ka dasateero tan gogo Dieynaba nan defa ay no jiiru mom ni omo defa ndefu belɗo aɗa wawa woppude haalde ndefu en jooɗakki ɗo aɗa wonde joɗen ɗo joni mi waɗma ko woga sukol hormi nan ɗum wiya yo waɗa haala aɗa wiya awaɓaya somi haali tan aɗa yedda haalam ka aɗa wiya ɗo naggam min keɗaki ɗo mo wima yomin keɗo galle hasideɓe amin keɗɗo ɗo min wima min keɗoto galle hasideɓe o kam ne selli on ko woni a ko debam so woni debbo ma ko debam debbo ko fiyere ko debam kala ko mbeɗami mbaɗanmi hen ko debam min wimo min keɗɗaki ɗo on wiya yomin heddo ɗo joni avec ça ɗum a heɓa jikkam de debbo fiyetaki mbimami a heɓa jikkam de wa on ande kam babba aɗa sa haali kam ka ɓurani haalande mi tuma ha cekkeno kam babba aɗa wayno mbeewa nanna bay hôtel ni tawaɗa wonata siñiñi aɗa wayata ko wayata ɗum de kam wiidemo yamin kedduɗo somi jeyɗo waran kam ay goto serdeɗa kam se anaɗa mo wari ala joom ka ñakkuɗo joom hay goto serdeɗa somin haaɓi to hen hay goto serdeɗa serdeɗa o way penno somin haaɓi no foti laaɓi ɓe serdi amen rawane no jiɗmami lotade nde caloɗa wona ko hay goto serdeɗa bonno yimɓe yero eɓone mamma ɗum ɗo miɗa hattani ɗum nak ɗum ɗo miɗa hattani ɗum e galle yimɓe ƴettaki to yo jeego haalata komi joom galle makko oɗon deppi sam woɗa wanma ko boni aɗa wi aɗa yobno joni gonda ko yobɗa son wimo gonda ko yobɗa en jooɗaki ɗo aɗa wiyami en jooɗat ɗo mais onon ɗum koni waɗa so wona o goppe ko rendani jiɗɗon ɗum rendinde mata yani guileɗen petta bal sénégal e guiné o jewtuɗo ala koɓe haalani men mbiya ken gotum mam heɗomi haalanma sénégal ne kamɓe ala fof koɓe kalani guine fof ko gotum di guine kaali sénégal ne kaali wadde kay ko gotum ko guine naɓe haali ko sénégal naɓe haalani ɗum sénégal naɓe kamɓene ɓe kaali mam accu dal sanka walani heddere kanko ala e goto probléme min dal faama sa yiiɗi ko weeli kam woppu sanka sanka wona pijjiɗo ma sanka wona nawle ma sanka wona koddijo ma woppu mbo tranquille sa yiiɗi gonen e jaam aɗani an ka sehila miiɗa dañen probléme sa rentima sanka wallahi ma jaam men jokku way sa rentaki sanka min dañ probléme enen ɗiɗo
joni mi nani haala ma joni à partir d'aujourd'hui sank kam mi acci ɗum mi nawantamo ndiyam mi addantamo kumtare hayso salmini kam ni mi ɗurnotomo tout tranquillement ko ɗum jinmi tout tranquillement ay français wi union c'est la force ay hande sen ndendini doole men gadda doole ma mi adda ko joguimi ko yumma adda ko jogui ko étranger wawanta men haydara wona way hande son ƴetti doole mo noon totti étranger min mi waɗat faible wona union c'est la force ho salmen ɗum te a mallat mo min mam ƴettane paar eyyi wonde kay moƴƴi an kay won caggalam so wima ko fotamo wiide mo ƴettomo mi ƴettomo ƴetto to kala to ɓuuri bonde fof taƴir toon so ari mi daro gasi noon mbiɗa eyyi moƴƴi wonde an kay waɗe ɓernde ma ɓuuɓ an kay won caggalam tan eyyi ko mbimami ko kadi haalan ɗum kaƴƴa onon fof gonon goto garon gonon caggal kala ko sanka wimon tan juppe hen kaani hon dokkemo jaam sona ɗum mo ɓuurmon e galle o te wallahi so yi kay galle o bamma harmini galle jeehe eyyi moƴƴi wadde moɗe eyyi woppu hen haqqille noon ko mbimami ko ko kalan fo mbiye yimɓe fulɓe fof ko gotum min mbaɗa yiya fulɓe Fouta sollicitɓe way wona sanka oɗo mo saltidi turo montamo rokkude jaam sanka ana dañta jaam e oɗo galle mboɗo haala o wiya wimimo en jooɗaka galle mamma o wi yomin jooɗo ɗo e wimin jooɗaka galle mamma ɗo ara o force ɗon holko marren ɗo Yoro holko marren ɗo so ko fara jen umude jen oro mem para Boubel kan gorko comme gorko e joni arni jen dole babgal jen ɓorno fadema wonda ko yoftat wonda ko yoftat ardi sagma nda wona mi wino ma jahet tan mbiɗa muɗen nani holko sahareɗo holko sahareɗo jeenama min kala ko kalanɗa kam mi ruttinede ɗum min a ɓurani wonde ban walla min a ɓurani wonde ban woni holɗum holko muurotene holko sahareɗo sakana oɗo de minne mi wona oɗo minne mi wona gorko ma duhol ma kon saɓatde saminam duholam somi saminani duhol gorko ma samin duholam so taw mi saminta duhol gorko ma manan wonko jiɗa ko wona ɗum ande omo debbo sami debbo mana debbo sami ara hen omo debbo sami omo yeeso mano hibbu wara ndaram ɗo ɗo on keyan fomuru o galle fomuru min narana ɗo narnakam so wona galle fomuru galle bandiraɓam galle bamiraɓe min jeeyi salminiɓe fattanminoɓe yoɗo waɗanen jam ya Boubel ya min mi yiɗa yaade min mboɗo jooɗo galle fomuru naa min a jarama mboɗo jooɗo galle fomuru naa yimɓe ɓe ganduɗa ko wallahi a ɓeydat heeguet a deftani to paɗa to ñamdalam ya bisimilla ñallene jam mbirawol ɗum mamma halle makko koko wiyata kam ko wallahi sa député kam mi jatto yumma joni sa ƴettima nena mi jatto yumma wallahi min mboɗo yawi jattade mboɗo yawi jattade min mboɗo yawi jattade anda mboɗo yawi jattade so neɗɗo towi kam mi jattata yumma billahi wallahi komi jatto yumma wanana ɗum député kam sa député kam mi jatto yumma dande yumma an woni seeɓa doge ha an woni seeɓa doge nasolma ka bonɗo leydi ana siccani leydi ni ma andu min ɓurma siccude leydi nasolma